ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to towde waali sooma lage ko waktu yoni ha to mamaje kame gurela sarɓe ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal AIBD ko bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne nanggama toon kene tolno e capantate jeegom plaque taw kadi woni hen ko cocaïne e wolisaji debbo goto panoɗo toon to Europe taw debbo ko France najo to leydi Mauritanie caggal balɗe jeenaɗe waɗi caggal leydi Mauritanie Mohamed Wul Qazwani ko hoorejo leydi ndi jofti kikiɗe hanki o e lamrugo leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo men haali Abouba to leydi Mali état major général armée leydi ndi o holli vidéo jirlotoɗo ne yiya koninke ene jogui labine taaƴi reedu on mayiɗo ne yaltinton heeñere ene haala hen konngudi cofɗi no fewi mo mbaɗa hen loskoji luggi no fewi maɓe gaddan ɓesguji leydi ndi ko ɓuuri hen labde to leydi Guinée caggal nanggal Oumar Silla Billo Ba tatoɓe nangganoɓe guila yontere yawtunde anda ko ɗoɓe mbaɗa procureur holliti ha ɗo hen kañumne anda kala ɗoɓe nawa e cuuɗi dumbirɗi ɗi kabruji men mano en ha to Niger Côte d'Ivoire ma jahat to Kenya Libye Tunisie joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron
kono ne kadi debbo donkude ɓesnude caɗele gorago emo seydani memi kala ceerno ahmad tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitide lasrari yanke kumpitide listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadindo ɓalwal edanwal kala ceerno djiby sy ko labdo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom doggam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal borosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno djiby sy ne yawrene worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno djiby sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗinelde kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno djiby sy ko labdo reedu mallaɗo wune bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno djiby sy wonande kay ɓiyen yiɗi wadde nde listihar so tawi ko leydi mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi sénégal eɗen danga leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro weva e numéro orange bonnet so tawi a lumbi hen haalisma ma yetto ha ɗo hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde makko noon to banggue whatsapp e to banggue appel kala ceerno djiby sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno djiby sy ne andino dendagal kileɗeɓe mum wonde safaruji to banggue makko ne newi hano hannirta ni tawi ko taweteɓe nder leydi mauritanie ko ujunnaji jeegom uguya so tawi noon ko leydi sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs CFA ceerno djiby sy ne andine dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenere fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo wadde taw gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedere fin yaltayma ha laaɓa ceerno djiby sy ne andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe tokkay hayɗi to leegal bitegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba ceerno djiby sy ne jogui base mum to nakshot base ono golla hano hannirta ni tawi ɗon min yikoni wiye ceerno alassane sy ceerno alassane sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno djiby sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno djiby sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude
Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe alhamisa sappo e jeetati jeeɗo ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba jeheten ka toon to Tambacounda gardaten koye jaltugol aduna alhaji Samba Coumba Ba mo ganduɗa ko animateur kadi ko jaydiyanke mo ganduɗa baɗɗo fiyande mawde no feewi to fannu kumpito ha to fannu jewte kala ma artan men e seeɗa e gurdam oɗo henna gonnoɗo alhaji Samba Coumba Ba mo ganduɗa kala keɗotonoɗo RTS radio télé Sénégal ene wawi kay heɓtinde hen sawtugol makko kam yalti aduna jamma alarba o ne jofi alhamisa ma en ketto hen sawtu wala musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi sammini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Sar Abdoulaye Sarr kabruji men e nder diwan mo Medina Gounass eɗen gandi on biyeteɗo Alaji Samba Coumba Ba ɗon ɗo Tambacounda mo ganduɗa ko puɗɗiɗo e nder golle de RTS Tamba guila fuɗɗi RTS Tamba o fuɗɗi golle kanko Alaji Samba Coumba mo ganduɗa mbarnoɗo hen jewte baɗɗe fayida jewte kala subaka waɗano jewte ɗe ganduɗa wiyete ko kassari banda ko en beltoto hen no fewi no fewi Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi jamma heccanki o wawi wirtade joomi ko o wirnama hanki alarba o ɗon ɗo Tambacounda e guenale julɓe enen koye men en keeɓino tawtorede wirwirde makko hanki Sar Abdoulaye Sarr Allah nemni ceerno Jam Tidiane Ba haalirtude Madina Gounass wawi lomtinde ɓiyi ko ene wiye ceerno Abdoul Jabbar ceerno ko on lomti min jaade muɗum ha toon Tambacounda tawa toon dental gongal toon ngal o wawi wirnede ko kanko woni ceerno Abdoul Jabbar ceerno juuli goski e yamirode ndangal almeɓe wonɓe e nder Tambacounda sawrukude ceerno Jam Tidiane Ba hurum e teddugal saabu noddude ɓiyi ko eɗen gandi Samba Coumba ko gandaɗum ko ɓoyɗo e radio ko bawɗo sawto komo ganduɗa jahatnoɗo yimɓe kala dendinnoɓe almeɓe kala kono kadi dendagal seerenɓe wonɓe nder Tambacounda kamɓe kadi ɓe koddiri gotoɓe kala sukkata kañum ɓuuri wonde sehil mo ganduɗa ko Alaji Samba Coumba hay ɗo e nder wurtitingo Madina Gounass kala e saaha kanko Alaji Samba Coumba omo yillo wuuro ngo o yetto ceerno o sammindemo juuro ɗum caggal muɗum yoga e jaggue e nder wuuro ngo o yetto ɗumen o hoota toon to Tambacounda kanko noon o wawi ruttade joomi ko dental kewgal dendagal guure saraji takki Tambacounda kamɓe kala ɓe mbawi tawtirede wirrude hanki ɗon ɗo jumaka heewi teppa ha woɓɓe ngabbi dow kono ha ko beddaji he bandiraɓe kala mbawi tawtirede kono kadi duwama de Allah yurmitomo yafotoma harnamo aljanna ɓoyen sakkanadum komi donadem Sar Abdoulaye Sarr mi samini kono mi juurimama mi samdina ngal bandiraɓe kala no mbiɗa ni e nder yewtere mbuɗa yurmede to banggue mabɓe ngo ene koye men ko hen gonduɗen eɗen jaada hen eɗen jaagui Allah tan Allah ɓeydere cellal Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi en duwanima momo kanko Alhaji Samba Coumba Ba nde jomiraɗo ɓeydata welede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala transport d' électricité hande o woni kay jaɓɓal ngal Sénégal yaɓɓani ɗum jeeyi sababu noon koolaɗo kuuɓal États-Unis de Amérique on mbiyata Kurt Campbell baɗɗo jillu mum e nder Dakar hanki hakkude makko e jagorɗo pétrole woni Birame Souleye Diop ɓe mbawi yewtide en toɓɓe jaƴƴe no feewi kanko koolaɗo kuuɓal mo États-Unis de Amérique o hollitti weltare makko mawde no feewi duuɓi joyyi sifande ko ene tolno e 214 milliards ko préje franc CFA ngam wallidde transport électricité ha ɓuura kadi wawde ƴellitade e nder gueninde leydi Sénégal ko wona ɗum kono ne tawtorede ambassadeur mo leydi Amérique tawete to Dakar kono kadi ɓe ciifande kewɗe no feewi yoga e fannuji dendaɗi hakkude leydi Sénégal kame États-Unis de Amérique gatten koye caɗele dawrugol ko fate hakkude hoore jagoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko hakkude muɗum hakkude mum e sarɗiyankoɓe ɓe suudu sarɗeji ndo leydi Sénégal guila nden ha nde suwa taw yaade toon gam holliroyde ɓesguji leydi ndi Sénégal hollappol golle mabɓe guila ɓe gaare gardidi lefol laamu leydi Sénégal ko wona ɗum kono ñande talata nde wonande kay persidaji ardiɓe groupe aji parlement
mbawi joɗodade e Abdou Mbow woni gardiɗo Benno Bokk Yakar e Ayiba Daf kame yeewi askan wi woni woni Lamine Thiam gardiɗo walluɓe mbawi jododade ngam yewtidde ɗeɗo caɗele holno mbawata ustirede beele kadi wonande kanko hoore jaggoɗo mo leydi Sénégal o wawa yaade toon to suudu sarɗiji ndo leydi Sénégal ngam hollirude toon ko fati juɓɓudi dawrugol golle mabɓe keddoɗen koye politique hanki o ko 17 lewru juillet Mimi Touré walla ni mbiyen Aminata Touré ɓurandirede Mimi Touré gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Sénégal e laamu Macky Sall hanki waɗi conférence de presse muɗum o haltini hen ko guɗi kewɗi no fewi ala kala ko heddani gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ala kala ko heddani ɓen yaadiɓe Benno kame APR kala ko ɗon noon wo eri wonande Ousmane Sonko nde wasata yaade ni toon to sursarɗiyeji ndu leydi ndi o ɗaɓɓiri noon wonande hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye nde dirguitta nduɗo hen suudu ha laaɓa nde tawno jogui toon kewendi seeɗa ko ɓeɗo henna yanɓe fiyaɓe bureau ji men kala wiyeteɓe Benno Bokk Yakar ɗum koye konguɗi Mimi Touré ɗi wo yaltini hanke ala kala ko heddani Benno Bokk Yakar kame yaadi men kala ha tenti kadi jofade mo peɗeli wiidemo Macky Sall kañum woni pilote mawɗo ko kañum ɗowataɓe e kala koɓe mbaɗata ko kala jeheten ko toon to région de Matam pont mo dulmaji Dembe taw ko taccude ɗon faade dande maayo ko wayno Wuddudu Sadel eɗi nokkuji kala caggal bolol gongol e fewnede ngol sunowaji goni heddenatirde Wuddudu ne pewna caggal ne ɓe mbaɗi pont tokoso on po togoso noon beele otoji ɓutti mbawa rewde less mbasa rewde dow pont maw togoso caggal muɗum noon teskama hecci hanki ko ndiyam kewɗam ilam ari fusi oɗon pont otoji mawɗi noon kewnoji rewde ɗon ken won joni balɗe tati ndewani ɗon hewɓe so gari ma jippo ƴettoya otoji banggue goɗɗo o ken tolnande balte ɗum ko warago manggo no fewi ari dajjiti oɗon pont gonnoɗo kay e fewnede taw kadi ko otoji ɓutti ndewata ɗon jeheten ko haton to AIBD Blaise Diagne bowal ngal laaɗi diwoje duwagne mo leydi Sénégal nangi toon ñande 14 lewru juillet nduɗo hen lewru ndu gonɗen sanga 23 heures debbo goto ne jogui kene wona 40 piccal tati kilo kene wona kiloji 4 jafuɗon taw kadi ko piccal 4 taw ko kiloji cocaïne kene woni kene foto wonde 36 plaquette waɗa koye nder valise aji ɗiɗi ha heewi kanko noon ko France naajo o fano ko toon to Europe ko caggal mum kay yiita nanngawɗo sawmo tawe e juuɗe dadiɓe loskoji ene jokki e oɗon fannu jeheten ko ha to wuuro wiyetengo Muyile wurotengo Muyile en tawi nder commune mo Kambo noon tawete koye nder département mo Linguére département mo Linguére arrondissement mo Yang koye on diwan ken won joni lebbi ɗiɗi forage mabɓe kay wamnata ndiyam hay seeɗa ko caɗele mawɗe maɓe jaaha kilométre jeeɗiɗi ha jeetato nokku biyeteɗo Mbayan ko toon ɓe mbawata dañoyde diƴƴe koɓe jaari holliti ɗum noon ko Baba Thiam dognowo on forage wo holliti guila 2013 wonande kay masique mabɓe nayejo kañum dognanno on forage kono meeɗa weltinde wuuro ngo to banggue jaram joni kam ɓe pofti so tawi kay ɗi lebbi ɗiɗi kala masique o dillani wonande finoɓe toon kañumen e jawdi men kala guuri ko caɗele mawɗe no fewi ɓe noon erima hoorejo leydi ndi nde wawata fabadeɓe ɓe giwa eɗe hen caɗele bonɗe no fewi to Kafountine ne tawi nder région mo Ziguinchor wonande kay wargoji rewɓe baɗirino toon ha teeti noon debbo barano toon biyeteɗoɗo Awa Cissé e yesso sukaɓe nder suudu muɗum on jofanoɗo peɗeli wiya ko kañum wari darinoɗo e yesso loskoɓe ɗum hanki weddama e kaso hollitama ko kañum waɗi ngalɗon wayama kañum waɗi ngalɗon baɗal étudiaji taw ko pavillon 1 toon to université Cheikh Anta Diop kañumen hanki konki bawɗi mumen woni tan mbaɗi concert de casserole ko gui hanki marmitaji mumen sanga 18h30 saabi ɗum noon ko hollideɓe wonande pavillon 1 mabɓe ala ndiyam ala wifi ala courant ɓe eri noon ko laamu ngu nde waɗantaɓe ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade jeheten koye Sénégal naɓe juukiɓe faabaɓe toon to Maroc lanaka ka iwi koto leydi Gambie aka jolni kene tolnoye temedde ɗiɗo neɗɗo e taw kadi ka iwi toon ko guila ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko kan lana Hayti e bempeƴƴe to maaje kaɗe ɗe Maroc nokku biyeteɗo Dakhla Mare Royal mo Maroc ko ɓen tigui mbawi faabadeɓe 46 ko Sénégal naɓe
hen ɗiɗo ko rewɓe heddiɓe ɓe ken wona temedere capanɗe jeegom heddiɓe ɓe noon ko liƴƴi goɗɗi walla mbiyen ni koye leyɗele goɗɗe jeeya oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe nanggama ɓe tawa to nokku biyeteɗo Arkuba e juuɗe ɓen dadiɓe ɓe leydi Maroc to Yofa wonande ko dognowo oto mo hinde 4x4 goto nannoɗo e Guénal Yoff eɗen gandi Guénal Yoff ne waɗi beddaji jaƴƴi no fewi won natoɓe toon nawa otoji men ha e nder Guénal to gam juuroyade on noon dognano oto ko on tigui waɗi perdi contrôle mum oto makko naati koye jenale jenane derguiti toon wonande kay kabriji kewɗi no fewi sen mbiwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie Mohamed wuldu Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie caggal nde sumgoji ɗi mbaɗi ha jencunde yalti ko nden tigui ƴetti laana mum ndi o yaɓani to Genefa guilde noon andaka ko jeeyi sababu ngun jillu ko hanki o jofti caggal balɗe jeenayyi ma en ketto compital men e nder gendi leydi Mauritanie musidɗo men Haali Abouba jaam hiire maɗa jaam hiire maɗa ceerno men Sa Abdoulaye Sarr jaam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tengtude habruji men e nder leydi Mauritanie ko gartal Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie wonnoɗo e jillu mum toon to Genève o jofti noon kikiɗe hanki alarba hanki e nder noccota lamorgo leydi gendi makko o yano Genève noon ko Genève o yano koto Genève kañum woni lamorgo leydi Suisse o yano noon koye mbadi jillu privé ko nguɗo noon wonno jillu makko garwani ko kay guila seni holliri kay résultat ji wonde sumgoji hooreji leydi bannode ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 ko kanko heeɓi polgu dès le premier tour tawa ngol polgu kadi ko polgu avec 56,12% ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie o nawama ñande talata ɓennuɗo caggal kayde hujjikintoɓe makko gullitno wonde wona karɗo cellal o nawama to hôpital talata ɓennuɗo 16 lewru juillet 2024 o yettima to hôpital militaire mo Nouakchott o waɗi toon noon dendagal examen ji makko médicaux ɗi o fonno wadde ko justice mo leydi Mauritanie kañum siifi yamirore nde o ittete kay e nder kaso o soka on ɗon sokano o wawa nawe toon to hôpital beele tigui omo wawa wadde examen ji makko médical kala no ndidorino o hollirama noon oɗo saaha kala hujjikintoɓe makko kolliri o wonde kay komo wondi e koyngal tawa kadi koye nokku bohal e kala saaha bohal ngal ne ɓuuta ene muusi no fewi ha hattamo ni wawde darade e kala saaha siftinde on noon wonde Mohamed Ould Abdel Aziz ko kañum wonno ko kañum ardino hoore leydi Mauritanie kay guila 2009 ha 2019 o nanguira noon ko tumede kay mbuñaari kewɗi no fewi e ɓurjingol ngaalu leydi woni tigui koɓe wiyata dossier de décennie e saaha kay duuɓi sappo ɗi o ardi leydi Mauritanie faƴana ko duuɓi 5 e nder kaso ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen koninkoɓe leydi Mauritanie ene kabra ɓesgu Mauritannaɓe kala tawa koye nder communiqué mo état major général des armées siifi on ɓayyina ko alarba hanki sappo jeeɗiɗi lewru juillet 2024 eɓe kabra dendagal Nouakchott naɓe ko taari ɗum kala wonde kay e oɗo saaha joni koninkoɓeɓe woni tigui koko wiyete exercice militaire woni tigui koye entraînement mabɓe goni on entraînement noon ko jarribade armuji mabɓe taw ko armuji lourde woni petle woni tigui ko wayno missilaji taw ko missilaji anti aérien ɓe bettoto e kala saaha o entraînement noon ɓuuri wawde wadde koye nder jammaji ɓe erima noon dendagal Nouakchott naɓe ko taari ɗum kala ha tengti noon e hutortoɓe kadi lawol ummade Nouakchott faade Agzouz e nder nde ndentoto oɗon entraînement mboɓe goni entraînement waɗata koto nokku biyeteɗo Toyla noon mbiɗen e tawe sara Nouakchott waɗɗani kadi lawol ummade Nouakchott faade Agzouz ɓe kolli noon ma missilaji kewɗi wondude e piyande guurɗe ma nane entraînement noon ɓuura tengtude ko jamma aljuma janggo 19 lewru juillet 2024 ha joni kabruji men e nder état major noon désormais ine jertine Nouakchott naɓe kala e hutortoɓe lutte national ummade Nouakchott faade Agzouz nde ɓeydoto tigui rentade e oɗon entraînement ha
joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaro ko fate negol jawdi woni ministre de l'élevage tawi koye ballal catala bitengal OIM woni tigui organisation internationale des migrants ɓe mbaɗi lancement puɗɗugol ko fate ñakko woni vaccination taw ko jawdi daridi ko wayno nayyi gueloɗi e baali kala ɗum noon to walla mbiyen bettayi koye nder fande basikono noon e nder région de Hojdala Charqi ko toon ɓe puɗɗori tigui golle ɗe lunde ñakko ngo noon koye nder balɗe nogas e jeeɗiɗi ɗum waɗata fandare mabɓe noon ko ñakkude toon fodde 16 ujunere tedde de bétail woni tigui daaba 16 ujunere daaba yidde ñakkude ɗum kay ñakko ngo noon ko gom falade rafiji taw ko rafiji tineteɗi e oɗo saaha so yonti taw kadi ko rafiji daaɓoji inspecteur du ministre du développement animal hono Ba Mouhamed Hammadi o wi noon ngoɗo ñakko arti koye saaha muɗum saabu koye koye saaha ndungu mo teska kay rafiji kewɗi daabeji ne keɓa taw ko rafiji daaɓoji ɗum noon omo eero dendagal ɓen joom jawdi e aynaɓe kala ne mbawata walliddeɓe kay ha ngoɗo ñakko wawa yaade hano hannirta ni o jarni kadi ardiɓe e ngal ɗo cetal bitegal OIM woni organisation internationale des migrations taw ko dariɓe kay walludeɓe ha ñakko ngo wawa yarude hano hannirta ni ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Ahmed Mohamed kañum woni hakim woni préfet mo falde Rosso o salima noon ha sori ɗadde sifde kayit kay taw kayit yamirore ɗaɓɓade woni autorisation de yimɓe taw ko yimɓe coalition Biram banno ɗaɓɓade noon ko yidde hebde autorisation woni yamirore wadde seppo mumen alarba hande subaka alkamisa hande subaka sanga 10 heures e nder wuuro Ross ngo kanko hakim noon o dallodiri kay salade kay sifde oɗon kayide o holliri wonde coalition Biram ko association wona parti dawrugol wona parti politique wadde ɓe ngala hattani walla ɓe ngala ndimago ɓe ngala droit wiide kay ɓe juɓɓina seppota koko fati e résultat ji sungoji hoorejo leydi o wi ko landaji dawrugol kañumen tan walla den dudde ɗaɗaji dawrugol kañumen tan jogui hattani wadde ɗaɓɓade wadde seppoji ko fati kay e hollirde jaadani walla ne jaadi ko fati e sungoji hoorejo leydi o holliri kadi wonde kay guila résultat ji ɗi jaltini guila seni yaltini résultat ji hay coalition Biram hay recours goto alama waɗi to conseil constitutionnel hollirde kay wonde ɓe jaadani e ɗiɗon résultat ji hollirde kay wonde ko Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum heeɓi polgo wadde ɓe mbawa hebde yamirore ko fati wadde ngoɗon seppo siftinde o noon coalition Biram yidde mum kay fandare mum ko alkamisa hande o yuɓɓinde seppoji mum sanga 10 heures e nder jokoli leydi Mauritanie kala guure mawɗe ko wayno kay haydi ko wayno Nouakchott Nouadhibou e ko nandi hen kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mauritanaɓe wurɓe toon to dowlati dentude Amérique ɓe juɓɓini seppoji mabɓe mawɗi no fewi hollirde kay wonde ɓe jaadani e résultat ji sumgoji hoorejo leydi kollirnoɗe kay wonde ko Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum heeɓi polgu ɓe kolliri kadi ɓe namdade kadi nde justice waɗete wonande kay ɓen taw ko wasɓe pittali men waraɓe e nder seppoji bannoɗi ñande jamma goo ene wiyete ɗiɗi lewru juillet gonɗe ndu toon tokka hayɗi e nder région de Gorgol guure kewɗe noon e nder dewlaji tinduɗe Amérique ko wayno Columbus Ohio ko wayno Denver Colorado ɓe jiɓɓini seppoji men ko ñande aset so tawi noon ko Philadelphie e ko wayno New York City ɓen ko altine juɓɓinno seppoji men e nder seppoji he noon ɓe mbaɗi erago walla mbiyen ɓe jerodiri tigui systéme leydi Mauritanie e systéme apartheid toon to Afrique du Sud saaha kay Nelson Mandela ɓe mbaɗi erago noon faade laamu leydi dolaji tedduɗe Amérique nde dartata kay gollodirde e laamu leydi Mauritanie saabu wona laamu potala wona kadi laamu nunɗal ha joni ko leydi Mauritanie kedena Mohamed Salem Wula Merzouk kañum woni jaagogal kalfinagal ko faade gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères et des coopérations o joddima e jeyndiyankoɓe e jeyde witede jeune Afrique o laatima noon neɗɗo gouvernement gadano kay joddade e jeyndiyankoɓe taw ko caggal leydi noon taw ko fati kay guila sungoji hoore leydi bannoɗi no gas jeenayi lewru juillet 2024 jalti hollirde wonde ko Mohamed Cheikh El Ghazouani heeɓi polgu dès le premier tour tawi heeɓi ko 56,12% jeune Afrique noon namdimomo so tawi kay beele kay so tawino goto e lundiɓe heeɓino polgu beele kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani mawo jaab nguɗon polgu mawo jaab defre ko o jaabi kay kanko Merzoug ko aha kay omo yenana ɗum saabu kay e nder ruuma guila e nder ruuma jarribo Mohamed Cheikh El Ghazouani holliri wonde kay tawa kadi o senni ɓesgu Mauritanaɓe kala wonde kay kala résultat ji ɗi jalti holliri kay wonde ko piyaɗo kala
kala gañiɗo kanko wonata kay candidat gadano noddude jomum wadde jomum félicité e wiide yo jogol jaam ɗum noon omo yenana kay wonde Mohamed Cheikh Ghazouani so tawino foolama kay ma jab défaite muɗum o holliri noon Paul Go Mohamed Cheikh Ghazouani ɗiɗo sumgoji kay ala guule sabu heeɓi 56,12% kadi dendagal candidat ji ɓe o yaaduno kala biriji ɗi o jaaduno kala ko goto tan sali kay ɗiɗon résultat ji heddiɓe kala noddimo waɗimo félicité kollude kay wonde résultat ji ɗi ene jaari yeeso hano hannirta ni o holliri kadi hay candidat biyowo jaɓani résultat ji hay preuve goto addani kadi waɗani recours mum to conseil constitutionnel e nder 48 heures hokkano hollirde kay yadani e ɗiɗon sumgoji waɗani hay recours goto fittino wadde ko Paul Go Mohamed Cheikh Ghazouani alda e kule musidɓe tedduɓe Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie taw koye sowto musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba gorko Malik Seba gorgol yo jaam Allah jogomi jogo Ghali Abouba golle ma jooɗi peewi e ngal ɗo henna kumpital lattugal ngal gendi leydi Mauritanie ɗum uddi to Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali état major général armée leydi Mali o holliti ɓe tini vidéo jirlotoɗo e nder laylayti renɗo ngo ha tenti noon oɗo vidéo kulɓiniɗo larde mettuɗo larde taw kadi ganduɗa ko neɗɗo mayiɗo leliɗo koninke jaggui laaɓi taaƴi reedu sécurité mum yaltin toon heñere ne jimi hen ne wiya en dañi kaccitari goɗɗo ne wiya sohli ko ɓerde nde aɓe kaala ɓe jaala taw kadi ɓe kalata ko ɗemgal bambara ɗum noon holliti en metti mum mawɗe no fewi hewɓe kayim taw kadi ganduɗa ko daraniɓe haqqe innama de ko wona ɗum ko noon kanko on état majeur o holliti ɗum ɗo henna jeeya kay aadaji leydi mabɓe kono ko wawi wonde kala ɓe kamɓe waɗiɓe ɗo ko rende kisal ɓiɓɓe geni ndi maɓe mbaɗi hen noon loskoji laaɓɗi no fewi haaɓe gaddana yimɓeɓe ko ɓuuri laaɓde no fewi kono on koninke jiyaɗo hen o ɓorni ko teni armé leydi Mali ɓe faama keddorɗen koye leydi Mali gartaten koko fate banggue ndema to banggue ɓe garta hen ko fawi banggue ndema waylo baɗɗo to banggue on jagorɗo walla nde colonel Assimi Goïta ko hoorejo leydi ndi toɗɗima kesso jagorɗo ndema woni Daniel Simio Kélémana ko on tigui woni toɗɗaɗo o saaha o lomti ko Lassina Dembélé on noon kanko on Daniel wonno conseiller mbadi keridi kanko hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha noon o toɗɗama jagoɗɗo ndema leydi ndi goɗɗo guittaɗo noon haɓaka andede ko jeeyi sababu ittede mo ndiɗon mbadi sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ɗum ko caggal nde avocat ji leydi ndi mbaɗi jonde mumen towde no fewi ɗum ko hecciyankeɓe ƴetti pellital dartinde kala ko fate audience uji taw koye cuuɗi ñawoje ɗi leydi Guinée kala ɗum noon ko ɗo ha capantati goho duɗo hen lewru ko wona ɗum ko noon procureur tribunal uji ɗin ɗi mbaɗi Conakry arti kay e windandimo wo holliti kanko ko fate oɗo fannu ala kala ko andi hen e nanggal Oumar Silla Difuñe Mangue kamne wonde Billo Ba e goɗɗo oɗo saaha o holliti ala kala ko tini hen o andani ɗoɓe nawa kono kam omo andi kam en jimadi makko ala kala ɗoɓe tawete hen ko wona ɗum kono société civile o erima laamu leydi ndi ɗaccirta ɓen ko ɓuuri yawde e yaccade laamu ngol ha ɗo hen ala kala commentaire mo waɗi hen ko wona ɗum ko noon wiyede kay wonande ñawore 28 septembre 2009 fonno yande kay ko capantati goho nduɗo hen lewru so tawi nden noon avocat ji ɗi goni koye hofgo juuɗe men beele on ñalawma ma welto taw kadi ko ɓen waranaɓe 2009 ko wona ɗum ko noon Alhousseynou Kébé ko goto e avocat ji o holliti tajgol ñawore sohlani avocat ɗum garini gasi golle avocat gasi ha laaɓi ɓen kay gara tan taƴa nden ñawore seetu tawala kala goɗɗum ko woni hen météo mo leydi Guinée ene rentina ɓesguji guinenaɓe kala toɓoli hande o jamma fayi janggo ma jippo no fewi yoga e nder leydi ndi ha tenti noon ɓen hotɓe nokkuji naɗɗiɗi nde mbawata rentade no fewi taw kadi ganduɗa ko ɓen ɓe ngala koɗorɗe timmuɗe no fewi gam teskede toɓoli o sahane kewi e nder leydi Guinée keddoɗen koye ɗin toɓoli to Niger bilan wonande kay ɗiɗo henna toɓoli garno toon ha jeeyi sababu noon yimɓe hewɓe mbasen pittali mumen taw koye losko Nations Unies ɓe kolliti koɓe limi ko 53 neɗɗo mbasi pittali mumen kene wona 18 ujunere woni sinistré ala kayɗo hoɗi ɗum wi Nations Unies
kono laamu leydi ndi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu leydi Niger on wiyani noon on wi ko nogas e goho woni ko wasi fitta ɗum ko ujunnaje jeegomo woni ɓe ngala ɗo hoɗi ɗum ko ha cenke o woni ñande 15 duɗe hen lewru koɓe jaltinigol cimtol ko wala ɗum ko noon Nations Unies holliti ko 53 ɓandu woni wiraɓe ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi e goho taw ko foyre taw kadi ganduɗa woni ko derguiti jomen barmeji kene fotto wonde 17 e 9 wi bureau Nations Unies kene fotto wonde galleji taw ko ujunere e temedde jeegom e 36 galle woni ko derguiti hen ken won nogas e jeenayyi salle de classe école woni ko derguiti hen daabeji jawɗele jaaɗi no keewi ujunnaje 10 e temedde jeenayyi e 30 daaba woni ko halki hen taw kadi koye limore Nations Unies ko fati e toɓoli garnoɗi toon to Niger keddoɗen jagoɗo Allemagne affaire étrangère woni biyeteɗo Anna Lena on noon bannoɗo jillu mum toon to Côte d'Ivoire o holliti guila toon wona nde hoolare gasi hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Allemagne ɗum noon Berlin ɓoyata ma ittu koyninkoye mum wonnoɓe toon taw koye mbadi heblude koyninkoɓe leydi Niger ɗum noon base mabɓe tawete to ñami iwat toon ko ñande 31 lewru août lewru faandu ndu hollino ɗum ko ñande 6 nduɗo hen lewru kadi o refti hen e jillu makko taw ko toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen oɗo saaha mo gonɗen welani no fewi hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Burkina Faso ɗum ko caggal nde Burkina Faso holliti yimɓe mum hewɓe no fewi mbaɗama refoulé guittama toon to Côte d'Ivoire nawta toon to Burkina Faso ko noon leydi Côte d'Ivoire holliti ko 12 hayso laamu ngu rewani hen yogay jayideli ko wayno kuwasiɓe koliti ko 12 gorko darinoɓe yeeso tribunal ji hedde to buuna nangganoɓe tawne tacci e mbadi rewani lawol tuumaɓe jeeya koye pelle ceɓɓitiɗe koɓe nawta ha to keerol leydi Burkina Faso ko wala ɗum ko noon e nder conférence de presse wonande capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo leydi Faso o holliti wonande oɗo saaha leydi Côte d'Ivoire fandare mum ko yidde bonnude leydi Burkina Faso joguiɗo konngol taw kadi ganduɗa ko landa laamu ka woni woni RHDP o holliti oɗo saaha ko nante ko Ibrahima Traoré haali ko ɗum wodani leydi Côte d'Ivoire ala kala leydi ndi dañji probléme e leyɗele hoddiɓe mabɓe ɗum koye konguɗɗi o yaltini ñalawma hanki o to Kenya wonande on joɓinoɗo kene tolno 41 fittandu debbo gorko mo duuɓi 33 baɗɗo ngal baɗalo hanki darima yeeso tribunal mo Embakasi ko taw o dari caggal nde o qirli e yeeso police losko o tugganma tan 2022 ha yetti 11 duɗo hen lewru ko kanko tigui waɗi ngal ɗon baɗal ngal o waɗi kanko yooɓi pittali taw kadi ganduɗa ko ɓen rewɓe taw koye dow ŋañŋañal ɗum ko caggal nde ɓalli jeenayyi jiita e kurjuru mo sakkiti o ɗeɗɗu ɗum ha maayi e wiidemo tawala kala ko waɗiri ɗum so wona tayade e ŋañalde to leydi Libi hanki udditi conférence hakkude Europe Afrique kene tolno nogas e 7 leydi ɗum noon toon to Tripoli ko haɓade ɗanleɗe ndewani lawol ha tenti noon ɓen ɗanninoɓe yimɓe taw koye mbadi ndi fewani wi Giorgia Meloni hoore jagoɗo mo leydi Italie o holliti ɓen kay foti tigui ko satti fawe e dow muɗum to Tunisie 36 migrant africain ko ɓen kanki pelɓodiri e police tambiɓe nden kay kisala taw koye il noko mbiyaɗa Esfaha toon noon dañi pelɓodiral caggal nde ɗin migreji beddi kay kaaƴi ha dañi police aɓe waɗi hen gañiɓe ɗon ɗoɓe jinno ƴettude laana mabɓe gam yaɓande leyɗele Europe paɗen koto joolam jaɓere Israila armi mum holliti oɗo saabi jogui caɗele to banggue kaptorɗi no fewi kono kadi aɓe ngakka koninkoɓe habtotoɓe ɗum noon ɓe kallim koye yeeso wonande cour suprême tuganma tan guila jeeɗiɗi octobre ndeɗo haare wulde diaw nde ganduɗa ɓe perdi hen sarde combat ji kewɗi kay kono ɗo saabi ƴeewa rewɓe taw ko koninkoɓe leydi mabɓe nde nattata e haare e kala saha eɗen ganda ɓe tawi to Libye toon to keerol Libye ha to Liban jafuɗon keerol Liban ha faynma kadi toon to Gaza kala oɗo sa armi Israila koko dari ɗiɗo hen gueruji kala ɗon ɗo Joe Biden fodannoɓe ko fate kaptorɗi ɗi garani tawa États-Unis de Amérique Joe Biden testama hanki o wi galle danejo o tawama omo jogui ñaw biyeteɗo Covid-19 woni coronavirus gorko mo duuɓi 81 hanki galle danejo holliti ɗum Iran yeddi ha memi leydi yogay jayndeli Amérique kollirɗi kay wonande Iran wino e yontere yawtude dow to nde
ene fewje kay ko fate wargo gonnoɗo hoorejo leydi Amérique ɓe kolliti ɗum ɗo henna kay ko wanno to Amérique to ala kala koɓe goni caggal mum haydara leydi Russie kami Ukraine Moscou keefa dañi nandiral wostodirde dumbaɓe mum to banggue koninkoɓe capanɗe jeenayyi e joyi e kala banggueji ɗum koye koyɗe jama Émirats Arabes Unis guila tan 2022 oɗo henna guerre fuɗɗi to leydi France Nice e nder leegal e nder immeuble goto ko cum bonɗo waɗi toon subaka hannde o sanga 4 jamma yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen hen ko sukaɓe wi gonnoɗo jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaaci ko laamu ɗacciɗɗo golle muɗum to Thaïlande ko jeegomo jeeyaɓe toon to Vietnam taw kadi ganduɗa hen ɗiɗo jogui ko passeport américain ji ko ɓen maayi e nder centre touristique e nder hôtel luxe e nder suudu mabɓe hoore jaggoɗo mo leydi Thaïlande holliti to Bangkok ɗo noon tuma kayɓe kutori ko produit chimique mo moƴƴani ko ɗum jeeyi sababu wasdeɓe pittali mabɓe kono ɗo saaha loskoji ene jokki hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mona kikiɗe hannde o to leydi Mauritanie ko musidɗo men Haali Abouba to Madina Gounas ko musidɗo men Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena